To laaroɓe amin barka men laaki fotta ha nder taskara min ɗan ngendam ha channel amin ngel YouTube dow Dandes Media. Hande ma ɗum min Buuba Mohammed Suleiman wondata be mon. Min ɗon gondi bo be hajjajo mawɗo mo tammi famtigen ngendam makko no fuɗɗiri ha wargo jonta. Ngam mai hajjajo laaro camera le a jaɓɓama yecca indema be tariha ma seɗɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين India Maimuna Yahaya bana artio andini mido huwa Sud Radio Konkol Nigeria Voice of Nigeria wakere fulfulde on salminama aja Indian kejo na mi ja Indian kejo to jonta heditobe yidi nana sedda nder no fuddiri ngurdam ma ha wargo ha woni jonta do nder dammudum. To min kani mi faɓɓiya kugal jarida ngam miɗo yi'a dede fodde ngendam am pat ko mi andi on woni kugal jarida ngam wakkati mi fuɗɗi kugal jarida ni miɗo mari sale duɓi 18 awa mi timmini jangirde duɓi 18 ɗo sai nde miɗo joɗi mera non amma nde mi timmini jangirde secondary school am ɗo ni wakkati man minin ha gongola mi timmini secondary school ɗo duɓi 15 on ngam mi waɗa implementing 6334 ngam man ha duɓi 15 man mi timmini mi ɓangi ba duɓi 15 man sai min sendiri be gorko am mari duɓi 18 jonde man waɗai jonde mi warti sai derɗe ko am wi kai jonde sare waɗata a famɗi ngam ko result ma mi jaɓa ha makaranta mi jaɓa result ha makaranta sai mi wara mi fuɗɗa kugal be mako ha suudu television anko ɗo wakkere fulfulde ha suudu television jiha min gogo mi ɗo waki sai mi fondi ha mi lara mi wawan fulfulde man na donde mi fondi ɓe hokkiyam rahoto mi fassira mi tawi kai mi wawata be fulfulde mi fondi be Hausare sai mi tawi yahaniyam to shikenan sai ɓe wiyam to a nden ka nango kugal amma kugal man ɓe ɗo wiya ɗum dilipe yande a hulfu yande ɗum yoɓatama yande man ɗum yoɓatami sai waɗa lissafi kadi nde noyi mi yehi ha lewru sai ɓe yoɓa to banni go min ɗon go sai ɓe waɗi Taraba ɓe Adamawa sai mi sottiri ha sudure television jiha man sai brada am man o lori o vindini am ɗarewol patakiyol o wiya mi yarana horejo wakkere yebre Hausa je kenan Hausa service ha radio ABC Adama Malahini Suleiman Ibrahim Dasin to sai mi tema so vi an kana mi ati mi andi ma do janga ad wada news gamman already tan nastu rosta sai be nasinyam rosta mi do huwa kam mi faɓɓai sam sai da horejo amin keso be waddi Abubakar Jijiwa Sardauna sai kadi sai o hoyi huwoɓe nder huwoɓe man mingo sai mi lati goto nder maɓɓe ɓawo hoya min kugal man bana 1989-90 so 92 sai ɓe yerɓi amin training ha Efferson Training School ɓe mi waɗi radio basic ha Lagos Shogulle ɓe mi waɗi training je radio production to nde mi warti ma ɓe yiɗi ɓe wata mi ha wakkere presentation to amma mi famɗi bana mi yecci ma duɓi am 17 wakkati man to nden sai kadi miɗo les saroji am ayi bo amma konde mani amari baccel gotel kam do mari baccel inshallah banni to sai kadi wakkati misali wadi misali ngam presentation do onon on mabbitita radio onon on mabbata ngam man mi do yasi janginan dawal mi do yasi hanjamdi 12 jamma do saro am sali be wi kugal do huwa ngal ngam asudina wala ma asiri amma to hunde fu salitinan ha banni do kam min jabata to min go sai mi wi be acca mi han woni man no woni foni jamdi jetati be reto go jena mi timini kugal kikide to kanjon sai mi jodi ha wakere am to mi don man wakere fassir go daga turan ko rew go Hausare ko yew go Hausare amma foni min do newsroom so ngaman mini reporters mini editors wakati fere be war yarama ha edit reportorial wakati fere editorial to banni manni avindandi ajangandi e banni to ngamande mi acci ku minde mi huwi be mabbe ni fodde dubi duddi sai be hokkiyam kugal ha Abuja wakati be hokkiyam kugal ha Abuja do bo mi tefai ma sai tan wodi commissioner min boy man onde mi yehi min hefdi be mako o viyam kai amma haɗo habda mbimi to usoko Allah barki ngam man
ɗume on level jangirde ma mbimi ka secondary school tan o wiyam yew university to nde o windini am nde o wiyam mi yaha university mi wimo to min kam Kano mi andi amma mi miɗe yogo Maiduguri o wi to ai ko ɗume ɗo mari first time to amma nde Kano a vowi sai a yaha Kano man a yaha professeur Monzali to min go miɗo yaha sai mi wari mi waɗi accident ha lawol to Allah hoddray mi yotta sai mi warti nde mi warti mi yamɓiti sai mi wimo to je Maiduguri man o wiyam wodi professional diploma ɓe fuɗɗan ha University of Maiduguri minin lata pioneering students so ngam man sai mi wati inde am totton mi yehi to totton go mi heɓi diploma in journalism in mass okay jotta ka a fuɗɗi waɗugo ɗereji dow ko larani jaydiyankeku to shikenan sai min heɓi min timmini jangirde man around 96 ni min timmini sai mi warti min jokki kugal kadi to 99 98 99 miɗo yiya 98 on sai ɓe heɓini am kugal ha FRC ha Abuja ɗo ha Aso Radio to wakkati man minin on maɓɓitan no Aso Radio ɗo to min gonde mi wari ɓe jaɓi ɗerewol kugal man sai mi tawi yanayi may no woni wakkati man misali duuɓi am bono gas e seɗɗa nden bo ha Abuja ɗo wala mo mari ha mi joɗata ha mum nden bo miɗo yiya bana min kam yottay mi joɗa jonde hoore am ha wakkati man ɗo to sai mi noɗɗini Allah tan mi hoti mi jogi je ABC man awudinigal kay mi yofingal mi tawi mi wala ha mi joɗa mi wawata mi joɗa min tan ko mi joɗi miɗo les saaro am a yiya saare gorko ma ɗo les goɗɗo nden warti jotta a wiya jonde hoore mam tawi yahanayya min go sai to laari bana al'adaji men jaɓay banni man mi tawi sai mi hoti tan ngam ha Lagos mi training school ɗo fu ɓe wino mi vinda application min wakkati man ɓe fuɗɗan wakkere fulfulde studio Kongol Nigeria ayi duuɓi duubale mi waɗay amma nde Allah hoddiri nda ɗum ɗo ha totton man bo ndami ɗo nde ñamdo am ɗo ton hande miɗo ton amma diga 92 mi wonanno totton man Allah hoddiray fu mi sali ngam mi yiɗa joɗugo bariki ɗo mi famɗi mi yecci ba mi famɗi mi yiɗa wakkati man do shikenan sai mi warti mi hoti mi noɗɗini Allah sai gorko ɗo furti o wi kam mi haɓɓa tegal amma idde ko nasta tegal may nde a fuɗɗi ha suudu télévision ha Adama kam onon noy rewɓe on kuwata suudu télévision may to min rewɓe min ɗuɗɓe amma nden wakkati min ɓurnal ko ɓe huwata suudu radio télévision ɗo pat maɓɓe rewɓe ɓeɗo wakkere turanci on English service tan ɓe woni ko reporters ko producers ko editors ni fulfulde ni English amma ni ha state man min on min Maimunata min on fuɗɗi fassirgo habaruji be ɗemgal Hausare kam ɗemgal pat ma gaba ɗaya to daga ɓawo on min heɓi daga ɓawo min heɓi Zainab Abubakar amin heɓi Maimuna Saleh mo Allah yinni daga ɓawo min lori mi heɓi Zainab Abubakar sai min lori mi heɓi Fere Faye Zainab Abubakar mo woni ha DW ɗo ko DW to sai amma ni min on fuɗɗi fassirgo habaruji be ɗemgal hora Hausare non to nden jotta ko sai a waɗi tegal sai mi waɗi tegal ɗo kadi mi waɗi tegal ɗo daidai wakkati meɓi kugal ha ɗo man on to o wino arande mi to min warti Abuja ɗo ni mi loranno kugal man kam ha mi yeyino ha je directeur jo mo hokki amin kugal man ma amma kugal man waɗay to sai mi nuɗɗini miɗo joɗi be tegal man amma ɓikkon am sai wari ɗo mawna ngam ko mi tawa be mako miɗo mari ɓikkon ɗiɗi je baba man maayi to min go sai min on hakkilinta ɓe to ayi kanko bo wakkati mo fuɗɗay dañugo min on ɓikkon am on mawɓe ha saare mako nden an on woni dada saare min on woni dada saare yawa ngam mi tawi dada saare min waɗi lebbi 6 be mako so o dilli warti min on mawɗo ha saare man amma ɓe waddaniyam feere to min go sai banni be ɓikkon am man mi tawi jonde banni ɗo yahata kanko go ufawai ɓawo business ko nde feere min mi anda business man ma to amma funi to goɗɗo wati no hoore mum kana yi ekkitanno ko ɗume to amma mi tawi o yiɗaka jonde saare tan o yiɗi mi jonde saare ɗo na mi yiɗi amma ɓikkon ɗo to goɗɗo fiji ɓe jangata duniyaru hande bo sai be jangirde gam min be hoore am ni mi andi bote jangirde ɗo non tunda jangirde on yaarima ha a huwi ha woni kugal jeyden ko ta jangano hotanga non to min go sai mi habdi ni bana o yiɗa sai mi wi a andina ɓingel ko a hulata kam cergal a hulata yande go feere ɓe serete a yiɗi ɓe a yiɗa futuge ɗal timmi kam to na cergal ma wodi wade bo pat ɗon to nden ɓikkon ɗo bon ɗume wattan maɓɓe to ɓe jangay gorko ɗon debbo ɗon ɗum mi andi watta
nyande go fere to mi nayi kambe on wata amma hokkitaybe ha kawiraabe mabbe na to ayi ko moy do habde be jeemu be hoti bingel gorko mande mi den do o hoti kanu man to jonde mai wari wadai belai to sai o warti amma bingel debbo do andi bingel debbo ka sai dada gel ummino gel yotti dobi jena on gel warti ha am to kanko bo ba mako mai to sai gel warti ha am na warti dole min dada kana dole wato warti dongal do am to kanko go bo o famai ka o do yabana ko goddo jangai hadata dum riskugo hadata dum noy to min go bonde min ummiya to min tay jangirde do wala no goddo jodi rafiya jangai ngam hadina islam fu awala mitami awala reason jabiata jangai wala reason wala hujja ngam mai kanjon sai yanne go tan mi micciti mi wi kai bikkon no mi toranbe mi tan min go do vurtidi be am fatude ni mi darni mota tan wi am ta timmini hoto min kandem timmini ni mi darni mota mi wi am andi Vision FM na wiyam kai mi anda ma mi andi Kiss dille mi tawi wodi debbo do wiyam Hajja Madina Dauda mi tawi mo ton o wiyam mi yecci mo ni kugal midi o wiyam to hado ka atta employment amma en dilla Vision to min go se min dille Vision FM min dille Vision se min tawaybe mawbe mabbe man hore en mabbe man min tawaybe en go se mi hoti ni ende gonde mi lo mi laari mi tawi hunde do fa ya sebe kugal kadi bo se mi lori mi ummi se mi fidi lamude am mi lori Vision go donne mi lori Vision se mi tawi mi yecci be nda ha mi huwino nda ni fu dede andalam hadari no en to amma nda ko mi yidi be viyam do kiyam dereji kubaruji mi fasiri mi jangi badi audition na be bi kai masha Allah kam be kiyam kugal to sai mi tawi kugal man ko nyalde jego na ko jeri ha sawere min gumbo mi debbo tegal bikkon am bo don famarbe kai mi tawi mi tappili safi mi tawi yata atimi ndiyam atimi kodde mi tawi kai hautata go kam hani nanga sai mi nuddini Allah mi vito kedala mo mi heban ha fere mi go sai mi ummi yande ma mi ha sud radio wakati on radio house jakor wala don sai mi do vurta sai nda wodi mo doniya sai mi mana ina amin kam heftaymo na en wadi training school ha Lagos ayya annano so mi jango wiya do huwa do na ngam yo andi radio house man na do mari ci sudi sakol kubaruji fere FNC don von don archive don information don to o tami mi do huwa one of the organizations man say mi mi huwata amma mi do tefa Google ato mi vi mo ha von so wiya da FNC na mi vi mo radio fona radio na o wiam to kam dareji mi okkima dareji mi wo sai mi woti wiya mi ini Allah sai do be le bijego sai mi nani be onia be wiam to hebi kugal mi wara documentation ha walada nder do Abuja kenan Abuja wakati man aybe do gwagwalada be wata radio house network wata radio house amma Abuja operations do gwagwalada to daga to min huwanno 2011 2012 foto to min huwata daga bawon min warti radio house kenan min par min hauti radio house man do shi kenan sai mi ci jom sara mi moto min kam hebi kugal mana hado kam bi moto min ka jotta kam hebi kugal do mi walintangan ngam kugal do mi arti mi yecci ma do namin huwinta hore am to ngam am kana mi nyaman mi yaran ko dume damay amma andal konam do an jon billi o fiyam kanko ko hokkay bawo to min go sai mi do mi tori moni ngam mi da mi diwa fayin mi acca bikkonam bikkon do kon famdi mi tori moni de mi tawi bano satan hore sai mi yecci sobajo mako fere sobajo mako tori ni am muso o wi o wada mo nyal o acca mi huwa ngam dimi lutti mi arti mi yecci mo do hala bikkon do on mi yidi huwugo to mi huway do noy jangirde bikkon do latata no jahargal mabbe latata to sai o nuddini so nuddini go to daga bawo mi anda ko wari sanji mo rayi fay o lori o rikiti sam anani ma o lori o turti o vi kanko ko yida kugal do non amma fu onden mi arti mi hander kugal manni mi arti mi woti makaranta do bel mi wadi national diploma business admin ngam amari dereji saydara ma fu didi kenan didi ngam arande je do andi je university on yawa to de min gobo mi hotai mi wada degree ngam ko wadi mi wada degree do sede man salary man dudai mi fotai mi heba mi yoba cede sare am ton
heɓay mi foti mi sefna mi hakkilina ɓukkoy ɗo nden bo mi lora mi janga nden ɓukkoy am janga watta ngam man sai mi ɓaari jangirde am ngam sai a wi to a jangina bacci ɓukkoy am janga ngam min kam nder kuugal ko mi huwata ɗo wala kesal ko mi wawata waɗugo ngam man nde Allah arti andini am haɗo nyamdu am woni ha mi nuɗɗina be magal min ka mi jangina ɓikkol alhamdulillah rabbil alamin bo ɓe jangi ɓe tati ɓe mari degree maɓɓe gotel ma ɗo waɗa masters jangini tato ha ngaɗi degree ɗaɗi inchallah an ɗo ka hani hellanego amma hidde ko nden hettoɓe ta goyte on ɗon gondi be taskam amin gendam min ɗon gondi be Hajja Maimuna Jayndiyankejo nden bo on gaɗa subscribe on gaɗa like on gaɗa comment ngam heɓa min gaddana on taskamji goɗɗi kesi hidde ko en jokkani a baccima tati a jangini ngaɗi degree mai ɗum ɓeyda hellango ma machallah alhamdulillah rabbil alamin lalle an ɗo habdi ha gurdam rayuwa to amma hidde ko nen fa wodi ko saɗi fa ngam ayi wakkati man nde mi vurti ɗo mi yari bone sosai mi yari bone ngam mi meɗay joɗugo sare haya sai mi meɗay joɗugo sare haya mi anda no ɓe sefnata mi anda ko ɗuɓe se warti ko worɓe watta pat miɗo waɗa to sai to nde Allah wari vallitiyam salari mai ko famɗi bo sai wodi kuɗe feere seɗɗa ha jejandiyan kagal men man ni a tawan sai ɓe ona ɓe wiya mi nda joguɗo waɗnu en ɗo mi heɓa 10,000 5,000 9,000 no mi heɓi fu sai mi dilla lumo mi sefna mi wadda mi dilla lumo mi sefna mi wadda to do banni mi waɗi amma chaɗɗo ngam goɗɗo to meɗay sai wi'a hande no mi fuɗɗirta ngam wakkati man nde mi vurti ɗo ni miɗo wi'a no mi fuɗɗirta Allah am no mi fuɗɗirta to sai mi tawi bo to goɗɗo wi no watta yejjiti Allah ɗo pat dow bawɗe Allah sai miɗo joɗi man daga mi fuɗɗiri ha suudu gotel miɗo yoɓa seɗɗa man ha warti mi lori mi ɓeddi mi yehi yeeso dow bawɗe Allah pat ni be diplôma man manni to ɓikkon bo heɓi jangi dow bawɗe Allah gotel on timmine gotel kam mi yecci mon o fuɗɗi masters mako oɗo waɗa degree ɗiɗaɓa oɗo waɗa degree ɗiɗaɓa inchallah to an ka jota kan a timmini haala bacci kam jagguma a habdi a jangini ɓe ngaɗi semi Allah barkiɗi jekko janga to amma ɓikkon ɗiɗi ɗo mi yettima nane ma minon tare minon baba amma ɗiɗi ɗo baba man ɗon ngam man min be baba man on hawti oɗo waɗa jangigo kam o habdi kanko jangini ɓikkon man irin ko laati kuje seɗɗa je laruji rooɓe ɗo a andi ɓikkon rooɓe a majjinan masin ha maɓɓe to worɓe bo famata hunde man to iri bana ko nandi be banni ɗo kanji bo miɗo hefti amma alhamdulillah rabbil alamin to ni mi waɗan hunde ha sare am ko mi waɗanan ɓikkon wallahi ha Allah hunde man ɗo senami buba holla mini wato min bo Allah on yottini am yere nde min boni mi efti teddenga ɗo na sana'a feere na ɗume amma bo Allah ɗo wawni am alhamdulillah masha Allah miɗo waɗa ɗum gladly aɗo seyi be ko a watta ɗum walla bacci ma waɗi ɓe training nden ma ha maɓe ɗum jotta kam ɓe nangi leydi ha ɓe mari ba'anteji leydi goto ɗo je ɓingel gorko je mi afri ɗo ma ɓingel gorko ɗo huwa pellel feere wala ha pellel kugal ha o huwata be maɓɓe pat buba komai sai to maniya ha ɗo ha office ɗo ɓe ɗo mana ɓe wiya min ɗo mace ce kamar maza o wodi tarbiya o wodi hakkilo o andi no joɗita be maɓɓe ha o huwata pat be mawɓe huwata be ɓoga ngam arande samma oɗo joɗi ha sare kanko bo diplôma man min on jangini mo kandi man fu ngam diplôma o artiri ha Yola to nde o jangi diplôma ɗo o timmini min go miɗo huwa gorko sai kanko bo ɗo joɗi ha sare sai mi tawi kai jonde mako ha sare ɗo watta ngam nyande go feere tawa yaw heɓa damuwa mi warta mi tawa o layɓi o vuuwi o defi wala ko waɗata mi wi kai accu mi tefina mo kugal sai mi ummi nyalade hoore tan mi yehi ha goɗɗo feere mi anda mo anda yam mi yaha goɗɗo feere mi wi Allah rene mi yiɗa hokka ɓingel am kugal o fi kugal ni mi wi mo ɗume on level jangirde mako mi wi to diplôma ni o waɗi ha computer science na ɗume na maɓɓe ɗo ICT ɗo so o wi to amma nda min hokkata kugal bo mi wi Allah rene ko driver hoso mo o wi ɓingel waɗan driver mi wi mo andi ko waɗina so wati jungo makko aji bo itti dubu nogas o wiyam daw yo waɗa driver's license hunde mi veli mo masin fattani mo sai mi hokki mo mi wi mo to albishir hande ka kugal heɓi o fi kugal ni mi wi mo mi wi mo da waɗi driver's license o dillo yo waɗi fini fajiri tan mi wi mo yo hawani kaza aya wiya anon Kenya wakkati kaza dare ma war ɗaɓɓitima kugal ɗum no yehi non no goɗɗo nangiri mo ɗo huwa wallahi o driver amma sai ndo hokki mo official mota be mota office min warata kugal wallahi
kala ko moy mo yata pelel fa biya sai kanko o yarata sai kanko to o do tottongo o do huwa be o gago sai bawo dubi didi na mi wadi dubi didi ama be yewgo tati sai derol kugal vurti amako derol kugal vurti ha FCGA be ha pelel o woni man sai o gaman bi wadduji amin to do guri sai o jabi to do go idde ko o ya wada reporting sai kugal fere bu wari fude tati wakkati gote bawo dubi tati shikenan sai o gavi to do kamangal masin to do kam do taka en jabbotira kadi o jabboti do dilli alhamdulillah ha jotta man bo ho woni man bo fu a jagoro mabbe woni to alhamdulillah inde habdi be ma fodindiri be ngurdam ha a wari a jodi jonde Abuja be sadirma no a wadata foda ha yoba ha jangina bacci ha wadi bacci tati kebi digiri ka ay ba ma wala habdi sosai amma no on a foti to goddo nanima wi'a no on a warika a wi bo jobdinandi yotti ha hujja a jodi an nyamnata an yarnata ha jangini no a warika to alhamdulillah rabbil alamin ayi to a jodi ado huwa a huwa ngamdi Allah Allah man on validi jama to hami huwi a farsiyan hami huwi do jagordo an do totton de o hebi ku de pat ko je gengal ko je fere je partnership be pelle fere so donami o viya mi war to sai fere to be wadi be nani dande jabi min dubbe man si be viya kai dande wani kaz je wadi kazado wadi play role kazado mi yidi shikenan sai be wata yamma totton to banni go to sai mi do wada taskaraji goddi haje radio manni je diyan kagal manni to totton on mi do wada do kanjon sai mi do heba min gobo hedi gefe man sai mi totton on mi hebata jede sariam do mai gobo wada dan hajeji ma a yoba nyamali ma andi hu gwamnati sendirta be nyamali nane ma salary men ma inde ma albashi to do banni man on alhamdulillah banni man be kude e hami huyi man ni be jita yam hajjotta be do tefami be do kami kude se to hitan entimina taskarami jiti daga FRCN kan no adi ha warti ha Voice of Nigeria dembo FRCN awino Hausare den no adi ha wailiti ha warti fulfulde ha Voice of Nigeria na'am to mi yeci ma mi do FRCN do diga 2011 ba to sai 2017 sai mi nani nyande man moyna do yewta bana mi yi julurde on juluko sai mi nani moyna do wi kai amma mi nani a Voice of Nigeria do be di female voice fa be di dadi debbo je wadanta be fulfulde ha Voice of Nigeria mi to Voice of Nigeria yawa ngam man ko wadi media ho godo ayi to avoy kugal men do jodugo banni do wod bone to hidde ko nden mi lornete bawo sedda ha FRCN man de mi do sare gorko man sai hunde man tengi wadugo habaruji man sai do waddana mi miskila ha vurtugo sai mi sanji pellel sai mi hoti library to nde mi hoti library go ayata tefa habaruji ayata vinda habaruji a fasirta mon joda tan to dummi ado sugli warti a joda tan non to min gonde mi nani banni sai mi fito nane ma alhamdulillah mi da jodugo banni do wadanaya sai min go sai mi hoti totton nde mi yahi sai mi vibe to mi nani on dabta female voice hawa kire fulfulde sai mi vi mo be vi am amma mi vi min kam Hausa service ngoni amma ha mi fonda mi lara sai be hokkiyam report mi wada be hokkiyam news bulletin mi wada translating to wallahi do bawdi Allah buba sai mi tawi honde man sadai fayidu tema ndem hebi experience ji Hausa do na mi anda sai wari ni am be koydu in ka sai tan be vi wadi to non sai mi sanji ko gal kadi mi warti nane ma ay pat pelel gotel on to sai mi warti ha fulfulde service man kadi on wargo jotta mi do ha fulfulde service Voice of Nigeria to jotta kam no asatinta kosde rewbe gandi jotta tawa goddo debbo to sendirbe gorko ko atawa o fota o ayna bacci makko o fota ayna bikkon o fota ayna ko hoore makko ma non anodita be gam goddo sendiri be te gam man na ragare ngurdam mu no watta kanko o daro o tiida ha o wanna bikko makko tarbiya ha be garta be nafobe do yeso to robe dudbe nder yanayi mi andi men kam do andi robe dudbe jonde man velay jonde tegal man velay worbe man siyay be mabbe kambe bo be siyay be jonde tegal man
to ha hunde man to a hakkilai waran mema jonde ɗum yahan ɗum usta yide aɗo nana aɗo yi'a ngam sanadu ngaygu gorko wani debbo mum yahan simta dow ɓikkon mum to irin banni ɗo mi wi'ai debbo tefa cergal ngam debbo hande tefa cergal dinam haɗi to gorko man yerdi wodi ko a waɗata a hosa hakkiloyel ma seɗɗa a yi seɗe ko ɗi taroɗo to ɗo nasta hakkilo goɗɗo de'itan ko wodi ko nawata mani a tawan laro ko ɓuray sembe a wawan a waɗa amma to goɗɗo ɗo joɗi ha tegal warta asibiti a fotai a yaha laro to waɗi haleñol mon a fotai a sakkina ko bo to a nyawi a fotai a nyawnda sakko ma to gorko ma wala ɗon ma bo ɓikkon to nyawi a fotai a nyawnda to gorko ma wala ɗon wartini an kasi to gorko ma ɗo be ɗon tan to o ɗon go ma si to a waɗi sa'a watta to o wala ɗon go watta sai worɓe man sai yi'a bana yo hande min kam to mi wala ɗon ɓe metti ɓe nani bone man min go a sai ɓe laratan be daraja na banni bo gorko to yiɗi ɓe lara mo be daraja o heni nasare mako debbo mako teddinan mo darjiɗinan mo amma to ngeti banni ɗo a tawan yide man ko ɗon haɓerde lotan yide ɗo bo kanjum waddata enɗam ɗo bo to wala hakkunde te'etiraɓe hakkunde teruɓe hunde man waddan miskila ha iya a tawan hunde man habe ɓikkon fu waɗay to roɓe ɗuɗɓe kanjon a tawata ɗo hande ko worɓe seeri amma aɗo andi ɗo wodi roɓe feere ka sa'i go feere nana ɓe seeri ɓe goo ɗiɗi tati ɓe wiyama ɓe vurtay ko waɗi ɓe vurtay no mi fuɗɗirta ha to mi fuɗɗata mi vowi miɗo joɗi ha saare am be AC miɗo mari boyi ɗo huwinami miɗo hadda supa miɗo hadda holan hande to mi vurti ɓe laran mi lesdi ha to mi fuɗɗirta to timmini gurdam makko fu les goɗɗo to wurtago les ley maaro goɗɗo bo a yi ɗum caɗɗum ɗum caɗɗum to ɗum caɗɗum amma si o laara bana yo hande vurtugo man to a vurti kam ko a waɗata achieving hay yeeso man ɗo noy woni a waɗa quantifying be to aɗo joɗi banni aɗo nyobbindiri jungo an gorko may seyay be ma an a seyay be tegal ma ɓikkon ma ɓeɗo joɗi ɓeɗo takuri ɓe seyay kam may si a laara ɗume a watta roɓe ta ɓe yawa kuugal sembe ta ɓe yawa kuugal nyamugo halal ɗo to halal ma on a heɓi belɗum man a nanata ɗo nyama halal ɗo ɓuri a yaha waɗa hunde je hande ɓe hokkama hande ko million an be hoore ma miɗo tabbitini ko a wali ha suudu a nanata belɗum jawdi ɗo a majjinta ɗo amma to ngel ma an on you worked for it ɗum ngulenga ma on a heɓi to an be hoore ma you will be proud of yourself ɓikkon ma bo ɓeɗo laara ay ɓikkon ma hande be jango na ɓe mawnan ɓeɗo laara kamɓe bo irin gogormayaji a waɗata ɗo kamɓe be hoore maɓɓe ɓe laran they will appreciate nden bo jomirawo Allah vallete ngam Allah wona wati a yeeso ngam man ta wod roɓe laara bana way hande ngam gorko seriyam hatomi fuɗɗirta nomi watta nomi wodi wahala kam diga arande amma to gorko arti seri ma to a tabbitini ando a seraɗo ta laaro bana is a death sentence no habdu a valla a ɓamta ummade ɓingel fu ay se to oɗo lada to o ladi sike nden nde ɗum habda umma fuɗɗa be tete nden nde do a umma do nden nde haw darta kona noon to noon no jonde duya may woni to Maymuna Yaya a yettama sanne be wargo ha jawleru mon ndu ngendam nder taskaram amin ɗam wato Dandes Media ha YouTube on poti bo min hajeji ande min Facebook TikTok be nanta Instagram fu min gerɓanay on ko heɓa ha jawleru ndu ngam min gettima sanne be warugo wara yeccamin no a dogginiri ngendam ma ha a yotti ɗo min getti sanne usoko jiru on jarama to min Buba Mohammed Suleiman poɗuɗo labangal bo wiyata to on gaɗa subscribe on gaɗa like on gaɗa sharing ngam heɓa min gaddana on vidéo ji goɗɗi ɗo e yeeso ngam